Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baada audu billahi min alsheytani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Bandiraɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmini dendagal bandiraɓe, en calmini dendagal musidɓe, en calmini dendagal julɓe, ɓiɓɓe julɓe ɓe mbawi wonde. En calmini seerenɓe men, en calmini hohoɓe diine, hohoɓe l'islam kala. Hay goto en goppani, eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E weltare ɓiɓɓe Afrique, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, Weltare TV, tabla sukaɓe Afrique, on calminama, on juurama. E musidɗo men, mawni men, Ghali Abouba, min nani ko kalɗa ko, min nani ko ɗaɓɓirɗa en ko, min nani haala ka. Ɗo ma ɗo min calmini dendagal ɓalliɓe ma e wondiɓe ma, musidɗo ma, mo ganduɗa ko heñere fittanu ma, Sar Abdoulaye Sar. Min calminimo ɗon, ɗo ma ɗo kadi calminen enen fof kadi musidɗo men, mo ganduɗa kadi ko cindiɗiɗo men, jaadiɗo men, Ceerno Yahya Dia. To mbahe, nde Allah junnata balɗe moƴƴina battande, en calmini dendagal galleji hohoɓe. Ko namdiɗa ɗon ko wonde jokkere enɗam, Ghali Abouba, yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande. Nde wonno kadi ɗo namdiɗa ɗo ko nokku namnal. Nde wonno kadi enɗam jokkude ɗum kadi ina jokka balɗe. Ɗum noon min mbi yo Allah jokku balɗe ma, jokka dendagal balɗe ɓalliɓe ma, e sinnodirɓe ma, e jokka dendagal musidɓe ma, jokka dendagal balɗe men e balɗe julɓe fof. Ko faate jokkere enɗam, en ngalana neɗɗo ko diwi jomiraɗo wi, e Nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam ko haali. Ko Allah haali e Qur'an, e ko longini Annabi sallallahu alayhi wa sallam haali e nder hadis. E ko kalɗa ɗo ko jokkere enɗam, ɗum ko jomiraɗo wi baade, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار." Wonɗo wodi kadi, "يفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون." Jomiraɗo wi, omo haalda e yimɓe julɓe, yo keɗo. "Walladhina yanquduna ahda Allah," ɓen ɓe ganduɗa koɓe firtoɓe aadiji Allah, "min ba'di mithaqi," caggal Allah hoolodiri e makko, wadde maɓɓe aadi o, aadi o tiiɗi, wonde firtude ala. Teene kamɓe yanquduna ahda Allah, ɓe pirti aadi Allah mbo Allah wadduno e maɓɓe o. Teene, "wa yaqda'una ma amara Allahu bi an yusala," ɓe taƴata koko Allah yamirno, ko wino yo jokke ko, kamɓe gurdam maɓɓe ko tajje ɗum. Holɗum? Enɗam. Allah wi ɓe firtoɓe aadi Allah, caggal nde Allah aadodiri e jiyaaɓe mum, o jogiima aadi o kadi o tiiɗi. Ɓe ndari aɓe taƴa ko Allah wino yo jokke ko. Allah wi ɓe kaɗaali ɗon kadi taƴowo enɗam, "yufsiduna fil ard," aɓe njaha e leydi he aɓe bonna. Sabu neɗɗo so woni taƴowo enɗam, o wawa wonde so wona tawa nde jiiɗamo fof omo yaha e bonande. Neɗɗo so woni taƴowo enɗam, kala ɗo yaɓɓe leydi he, ɗo yiya omo yahi e leydi he fof, o yehi komo bonnoyo. O wawa yaade komo moƴƴina. Sabu ko Allah wiino yo moƴƴin ko, ko ɗum o bonni. Ulaa'ika lahumul la'natu. Allah wi ɓeeɗo kuddi Allah ina e maɓɓe. Allah wi koko huɗi gila e aduna ga. Allah koko huɗi. No ɓe mbela fof yo ɓe mbaɗ, ko ɓe njiɗi fof yo ɓe mbaɗ, to ɓe njiɗi fof yo ɓe ngonir, ko ɓe njiɗi fof ɓe ndaña, ko ɓe njiɗi fof ɓe nguura e dow leydi he. Walahum su'ud dar. Allah wi ina woodani ɓe galle bonɗo. Janngo so ɓe maayi, ɓe payi koto galle bonɗo. Ɓe jaynge ɓe payi. Allah wi huɗiiɓe gila e aduna. Neɗɗo guurɗo e dow leydi he ina wonde kuddi Allah, ina yahana ñaaƴa, ina yaha, ina bikko, ina yahana biiwo, ina yahana fiito becce. Allah wi koko huɗi on gila e aduna. Teena so maayi, ko ɓuri bonde galle Allah jippinoytam. Jokkere ndam de kam, tajje ɗum de no hawni. Teene. Wa amma adillatul waridatu fi sunnati nabawiyyati. So tawi ko tindinooje jolde e sunna Annabi sallallahu alayhi wa sallam ko haali. Wa mina ina jeya e majji. Qawlu rasulu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o haalani en, wi, "Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir," kala goonɗinɗo Allah, goonɗini ñalawma cakkitto woni ñalawma darnge ina woni, ina woodi. Ɓayre kay omo goonɗini Allah goo, ɗiɗi omo goonɗini ñalawma cakkitto o ina woodi. Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi ko, "Fal yasir rahimahu," yo jokku enɗam makko. Sabu so neɗɗo goonɗini Allah, goonɗini ñalawma cakkitto ina woodi ñande darnge, bonɓe ina naanne jaynge, moƴƴuɓe ina naanne aljanna. Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi yo neɗɗo jokku enɗam mum gila e aduna. Nde wonno so neɗɗo jokki enɗam mum, ɓayre mbo jokkata enɗam o, Allah wi ko kuddi Allah nana e mum. Wadde neɗɗo jokkoowo enɗam o, on ko yurmeende Allah ina e mum, weluy Allah ina e mum. So o ummiima e aduna, o maayi, o fayata koto galle kadi ɓurɗo moƴƴude o. Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi neɗɗo wadde yo jokku enɗam mum. Wona Aissata radiyallahu anha. Yummen Aissata. Omo haala. Wi anna Rasulallahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, anna Rasulallahi alayhi salatu wa salam, Nelaaɗo Allah mbo yurmeede e kisal wone mum. O wi, "Arrahimu sijnatun, faman wasalaha wasaltuhu, wa man qata'aha qata'tuhu." Annabi haali e ɗemngal Allah. O wi, Allah wi, enɗam way kono gaccungol ni. Enɗam way kono fooɓre ndi nde ngannduɗaa kala catal ko heen ruufi, heen nanngi. O wi kala jokkuɗo enɗam, Allah wi mi jokko e makko, mi jokka nguurndam makko, mi jokka arsiki makko, mi jokka cellal makko, mi jokka kisal makko. Firti hay sinno o wuuri e nder leydi he, hay sinno ko duuɓi 40 walla duuɓi 30, o wuurata ko nguurndam mbelɗam, o wuurata ko nguurndam ndakmuɗam, o wuurata ko nguurndam moƴƴam. Hay sinno o maayi, o tuɗɗiima e dow leydi, leppi leydi, ñande fof dariiɓe e dow leydi he ɓe Allah heddi ina nguuri caggal makko, ina nguurduno e makko ɓe, ɓeen ma ngone haalde haala makko e moƴƴi makko, no o jokkiranno enɗam, no waɗata haa sikke mataw ko duuɓi 100 o wuuri. Haa ɓeen so njehii yontaaji woɓɓe so ngarii, ina nanngunoo e konnguli maɓɓe, mbo ɓe kaalatnoo, ina wuurnoo e dow leydi, ina jokkatnoo enɗam, ina waɗa ko moƴƴi. O, ɓeen kadi njokto e jaŋtaade mo, wonira noon haa sikke o kam mataw wuurnoo e dow leydi ko duuɓi 200 walla ko duuɓi 300. Ɗum woni, Allah wi kala jokkiiɗo mo, mi jokko, mi jokko ɗum. Juutno nguurndam mum, nguurndam ɗam waɗe, woni, ɗam waɗe moƴƴere, ɗam waɗe yaajeende, hay sinno ko duuɓi 30 walla duuɓi 40, so maayi, ñande fof wona e haalteede ille o maayi on. So golwol makko sona kaalte, cikkata mataw oɗo wuurno e dow leydi ko duuɓi 200. Wa man qata'aha qata'tu. O wi, Allah wi e nder hadis qudsi, kala taƴɗo enɗam, Allah wi taƴo ɗum. So Allah taƴiima neɗɗo noon, hay sinno wuuri e dow leydi e duuɓi 200 walla duuɓi 300 walla duuɓi 100, dañi denndaangal ngaluuji ɗi fof, nguurndam makko, ko omo sikka, annahum yuhsinuuna sun'a, omo sikka ko, masalan, ko moƴƴinɗo gollal, nde ko noon, kanko ɓuri bil akhsarina a'mala lilladina dalla sa'yuhum. Kanko ɓuri pertude e ɓeen pertuɓe, majjuɓe golle mumen gila e aduna. Hum yahsibuna, aɓe cikka kamɓe nde ɓe nguuri nde, annahum yuhsinuna sun'an, aɓe moƴƴini gollal, tawi noon ko ɓe nguuri ko haydara ɓe moƴƴinaani. Ɗum waɗi so ɓe maayi tan gasi. Yimɓe koko pare maɓɓe gila nde ɓe nguuri, alaa kaali so ɓe maayi. Haala maɓɓe dartiima. Wa tajdirul isharatu ila anna silatar rahim muratibun aqalluha, walla ko martabun aqalluha tarku salam ajra akhil muslim. Hol ɗum ina hirjina yimɓe, ina leebdina yimɓe anndude jokkude enɗam waɗi ko martabaaji, martabaaji, martabaaji. Waɗi ko jokkude enɗam, waɗi ko martabaaji, martabaaji. Firti waasde jokkude enɗam ndeen ina jogii façonŋaaji, façonŋaaji, façonŋaaji. Ɓuri heen famɗude ko wirtaade musiɗɗo mum juulɗo, walla tawa musiɗɗo ma juulɗo ina jooɗi, mbaasa salminde ɗum. Woni tikkanaa ɗum, nooynoɗaa ɗum, mbaasa salminde ɗum, mbaasa haaldude e mum. Ɗum noon, ɓayre hay waasde salminde musiɗɗo mum, Annabi haalanii en, ɗum jeyaa koye woppude enɗam, waɗde yo yimɓe tiinno, so mbirtii musiɗɓe mumen juulɓe, ko famɗi fof, aan fof e heñaade calmina joomum en. Alaa kaali kam, so tawii heñaaki, ko ɗoon paaɗaa, walla ko ɗoon ngonɗaa, walla ko ɗoon njeewtitta. Sabu Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, ko ifshu salam baynakum. Caakte calminaari hakkunde mon, so on potti. So on potti, wonɗo Annabi wi, njokkire enɗam ɗam, haa sinno ko saaktude salminaandu. Wonde so a wirtii musiɗɗo ma juulɗo, a salminii ɗum, Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, ko calminɗaa musiɗɗo ma juulɗo ko, aan gila e jooni, a fuɗɗiima, masalan, jokkude enɗam. Li silati rahimi fadailu jammatun ta'udu ala sahibiha. Jokkere enɗam ina jogii ɓure keewɗe. Ɓure ɗe noon nduttotoo tan ko jokkude enɗam o, wonaa jokkanaaɗo enɗam o. Ko jokkuɗo enɗam o, tampere makko e haaju makko, e himme makko, omo jogii kanko ɓure, teene ɓure ɗe nduttotoo koye makko. Ɗum waɗi neɗɗo fotaani wiyde ko min tan jokkata e makko enɗam, kanko o jokkata yam enɗam. Alaa, ko jokkere enɗam ina jogii ɓure keewɗe. Ɓure ɗe noon nduttotoo koye neɗɗo jokkuɗo enɗam o. Wonaa ɗo enɗam ɗam jokkaaɗo o, alaa, ko jokkuɗo enɗam ɗam. Ina heen bi naf'i fi dunya, nafoore gila e aduna. Aɗa yiya neɗɗo wuura nguurndam moƴƴam, neɗɗo wuura nguurndam mbelɗam, neɗɗo o wona nanondiraaɗo, o wona jiɗaaɗo, o wona jaɓanaaɗo, o wona jeewnateeɗo, o wona cooynateeɗo kadi o jaɓɓee. Jokko enɗam no daña ɗum. O wona jiɗaaɗo, o wona nanondiraaɗo. So wayri yimɓe, o wona jeewnateeɗo. So yimɓe cooyniima mo, o wona jaɓɓateeɗo mo. So yehii, o wona jeewnateeɗo, o wona kattateeɗo. Ina heen wal aakhirati. Geɗal nafoore to laakara, sabu aan a jokkii enɗam ma, aan kam a jiidaani e ɓe Allah wiynoo taƴi, mbo aadi mbo Allah aadondirnoo e mumen ɓe, ɓe Allah wiynoo pirti aadi ɓe, ɓen kam a jeyaaka e mumen. Ɓe Allah wiino taƴiima, taƴii ko Allah wiino yo jokke ko, ɓeen kam a jeyaaka e mumen. Ɓe Allah wiino ina mbonna e dow leydi ɓe, ɓeen kam a jeyaaka e mumen. Ɓe Allah wiino kuddi Allah nana e mumen gila e aduna ɓe, ɓeen kam a jeyaaka e mumen. Jooni noon to laakara Allah jippintuma ko jipporgal moƴƴal, sabu ɓe Allah wiino ɓe so maayii ko ɓuri bonde e galle woni jipporgal mumen ɓe, aan masala a wonaa ɓeen. Ɓe aan njeyaɗaa ko yuufuuna bi ahdillahi, buumnooɓe aadi Allah e hoolaare mumen, ɓe ngannduɗaa ina njokka ko Allah wiino yo jokke ko. Ɓeen Allah wiino, ulaa'ika lahum uqbad daar. Ɓee ɗoon njogii ko galle wattan moƴƴo. Ɗum ko jannaatu adnin yadkhuluuna, aljanna mo ngannduɗaa maɓe naata heen. Ɗum wiyata ko man salaha min aabaa'ihim wa azwaajihim. E moƴƴinɓe jinnaaɓe maɓɓe, e suddiiɓe maɓɓe, e zurriyaatihim, e geñgol maɓɓe kala ko yalti e maɓɓe. Ɓee ɗoo kala ɗo ɓe ngoni, jipporgal maɓɓe to laakara ko jipporgal galle moƴƴere, galle malal, galle weluya Allah. Teene, wal malaa'ikatu yadkhuluuna alayhim min kulli baabin. Malaa'ikaaji ina naata e maɓɓe kala damal, ina mbiya ɓe, "Salaamun, salaamun, salaamun aleykum. Salaamun aleykum bimaa sabartum." Kisal Allah yo wona mon fodde ko muñɗon e aduna, to e lor, e tampere, fof on muñi, on ƴeewaani ɗum, on njokki enɗam mon. Onon, Allah wii mon, fa ni'ma uqbad daar, taaree galle wattande galle moƴƴo. Ɗum ɗo jokkuɗo enɗam ina daña ɗum. Dañi nafoore ina rutto e mum gila e aduna. Dañi, masalan, so tawi maayi, moƴƴere, masalan, wonani ɗum. Teeno, wa yuzkaru min tilkal fadailu anna silati rahim sababun min asbabi dukhulil janna. Ina jangte e ɗeen ɓure, jokkere enɗam ko sababu, ko sababuuji, ko sababu cabbinooji neɗɗo naatde aljanna, no kaalirɗen ni. Wa dalilu fi dhalik ma rawahu al imamu al Bukhari fi sahihi an Abi Ayyub al Ansari. Dalil o ko hadis mo Bukhari habri e Sahih al Bukhari, o wi Abi Ayyub al Ansari, o wi, anna rajulan qala, ya Rasulallah, akhbirni bi amalin yudkhilni al janna. O wi, gorko gooto ari Annabi sallallahu alaihi wasallam, wi Annabi, haalanam gollal ngal ngannduɗaa, so mi waɗii ɗum tan, mi naatat aljanna. Fa qala al qawm, ma lahu, ma lahu. Yimɓe mbi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗum ko holɗum, ɗum ko holɗum? Ko o naamni ko, ko holɗum, holɗum? Arubba ma lahu. Ɗum holko woni, holko woni? Haalan amen minen fof. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, ta'budullah la tushriku bihi shay'a. Ndewa Allah, tawa a renndidinta e Allah hay huunde. Ko ndewɗaa mo ko ngal ɗo dewal, ko kanko tan ndewɗaa, hay huunde goɗɗum a takkaani heen. Dewal Allah laaɓngal, ɗum ko goo. Gorko o wi goo. O wi tuqimu salaata, ndaranɗaa juulde, totta masalan juulde waktu mum, totta juulde no foti tottireede ni, totta ɗum masalan ɗo foti totteede ɗo. Woni ɗiɗi. Ɗum wi tu'ti zakata, totta askal no foti tottireede ni, so yonti masalan ina totte, totta ɗum masalan ɗo foti totteede ɗo. O wi wa tasilu rahim, ay o wi jokka enɗam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi mo ndara, ndewa Allah dewtere woodani so wona Allah goo, ndaranɗa juul totta askal, tan annabi wa tasilu rahim, jokka enɗam. Kono annabi gasi. Qala ka annahum ala rahilati. Ille nde annabi sallallahu alaihi wasallam haala ɗum nde ina woni dow daaba mum, nde waalata nde, o woni dow daaba makko, o jippi masalan, o woni haalande neɗɗo o. Ɗum woni alamatu min alamatil iman billahi wal yawmil akhir. Ɗum woni maale imanaagal, gooŋɗinde Allah e gooŋɗinde ñalawma cakkito. Faqad jama Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Annabi sallallahu alayhi wa sallam renndinanii en baynal imaani billahi taala, hakkunde gooŋɗingol Allah toowɗo o, wal imaani bil yawmil akhir, o renndinanii en hakkunde gooŋɗinde ñalawma cakkito, o bayna silatir rahim. O renni en, o anndani en gooŋɗinde Allah. So neɗɗo gooŋɗini Allah, gooŋɗini ñalawma cakkito, woni jokkat enɗam. Hay so o wi, "Innal mu'mina al haqqa la yaqta'u rahimahu." O wi, "Juulɗo goonga, goonga," Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, "On taƴata enɗam mum. Wa yakuna harisan ala silatihi." On wonata ko deerɗuɗo e jokkude enɗam mum. Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, "Juulɗo goonga tigi rigi, on taƴata enɗam." O wi taƴde enɗam noon, hay waasde salminde juulɗo ma, musidɗo ma juulɗo, koye taƴde enɗam jeyaa. Alaa kaali kam, ɗum ɓuri famɗude heen, alaa kaali keddi. O wi juulɗo goonga taƴata enɗam mum, o reerɗat e jokkude enɗam. Sabu Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, "Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir," kala gooŋɗinɗo Allah, gooŋɗinɗo ñalawma cakkito, "fal yukrim dayfahu," fal yukrim dayfahu, yo teddin koɗo makko. O haali ɗum masalan e hadis. O wi kadi, "Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir," kala gooŋɗinɗo Allah, gooŋɗinɗo ñalawma cakkito, "fal yasil rahimahu." Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, kala gooŋɗinɗo Allah, gooŋɗinɗo ñalawma cakkito, yo jokku enɗam mum. Ɗum noon, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmodiri, en njuurondiri, ko daña ɗo ede ko, yo Allah waɗ heen barke. Musidɗo mon, miñi mon, Souleymane Sow, to Tuuji Haadu Beelel Koye, gonɗo to Babaɓe.